ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓlo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayela gambi ba fata dingiraya fallema ko on waktu yoni hato masina kame ñoro hato jembugo ene jeeya gardidi kabruji men leydi sénégal balɗe ɗiɗi hofgo wonande ɓen dognoɓe werlaji tinama caɗele mawɗe e nder leydi ndi ha tenti e wuuro mango lamorgo ngo to leydi mauritanie milliarduji tati ugoye woni jaltinaɗi gam hisɗitinde wuuro witego waɗana ko fati e banggue gurdam guure nayeje to leydi mali teskama ge mangue no fewi toon to fara bogo caggal christmus ɗo baɗɗo toon yimɓe jeeɗiɗo jalti hen aduna to leydi gambi ma en ketto musidɗo men koddanene abouba ko fati banggue ruma jarruba gasi ha laaɓi ñalawma janggo woni sumgoji to guine konakiri oɗo saaha cnrd ne heɓlo jaɓɓade wonande moussa dadis camara kame cheikhou ba kuyate waɗanoɓe caggal leydi mumen to côte d'ivoire sifande hakkude laamu leydi côte d'ivoire kame afrique du sud toɓɓe jeenayyi ɗum ko caggal jillu hoorejo leydi afrique du sud toon to côte d'ivoire to niger armé leydi france yeddi ha memi leydi gam wiyede felli e dental ɓen seppunoɓe to nokku ɓireɗe terra ha yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen to bene jango waɗi ñande gonduɗo hen lewru ne jofi ɗiɗi to kerol hakkude mabɓe burkina faso koninkoɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen kabruji men mana wena toon to burkina faso algérie togo ha to rd congo kame gabo ha to guine cotoriala musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde tati bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goho kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv lowre mon youtube ko musidɗo men saydou abouba kabaruji men e ɗemgal pulaar haade men yettade kabaruji men konngol men hande mbiɗen beete ene foti wonde eyyi walla ala so tawi neɗɗo ene nawma e nokku ko tikkoye oto mum walla saret mum walla moto mum walla jomum ne gollonoma gayna mbiya ɗum no foti walla mbiya jomum no foti nawirta kam wima ko mbawɗa kala rokkam gara yetta yurmo ganduɗa walla neɗɗo mo ganduɗa mbiya wannam ɗum wima min ko dokkuɗami kala ene moƴƴi beete ɗum ne foti wonde walla ala jomum haala tan no foti hol hen ko ɓuuri ƴeewen lawƴude ndiɗon mbadi haalaɓe nde tawno ɗen gandi yimɓe hewɓe ne daña hen caɗele mawɗe no fewi kabruji men hoorejo leydi sénégal Macky Sall batu jagoɗo jawtuɗo wo hollitino gam haɓade ñaw biyeteɗo sida eɗen gandi ñande gonduɗo hen lewru ko ñalawma haɓade oɗo hen ñaw tampinɗo windere natowo ƴiƴam bonna mbadi neɗɗo haalaɓa foñña ɗum woni ñaw sida ha yaltin ɗum aduna taw kadi jomum tampi no fewi wo holliti ɗo hen hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi maɓe jaltin kene wona milliarduji ɗiɗi ɗum noon ko wallide ɓen worɓe e rewɓe kame sukkaɓe kala taweteɓe oɗon ñaw ha on ñaw wawa dogde kono kadi wo jaari ɓen hettuɓe oɗon fannu safroɓe ɗum caggal hitale ɗeɗo hen mbay musdani kala oɗo hen ñaw coronavirus kono jomin ne jokki ha hande habtade oɗo hen ñaw ɓurɗo yatirde caggal hande e nder windere nde ha tenti e nder leydi sénégal hoorejo leydi ndi Macky Sall kikir ñalawma hanki o tawtorama toon to udirgol école ganduɗa taw ko école heɓlo militaire ko mbiyata école guerre ko toon noon wo suuti konnguɗi makko ngam wasiyade ɓen koninkoɓe e garɗinde jangde mabɓe nde yultodirta wonande hakkude koninkoɓe kame civil en ha tenti noon ɗeɗen gande mbawata jokkodirde e duɗal jaabi ha teddingal Cheikh Anta Dioba ko wona ɗum ko nden hayre ko ñande 14 octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ko ñalawma hanki nden école dañi yiide nangue ko wona ɗum kolon mawɗo leydi hanki haali toon ko fate banggue
ɗin généroji poɗɗi yaade foftorde mumen ko duuɓi capanɗe jeegom wonno to banggue koñinkoɓe weeyo ma jaa ha duuɓi noga ha duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi woni hen ma jaa ha duuɓi capanɗe jeegom e goho gartaten koye hofgo juuɗe musgo no feewi wonande dognoɓe autoji taw kadi ganduɗa ko pelle sappo e nayyi syndicat ji kamen tamodiri e nder leydi Sénégal kala gam yidde dartinde yagara ha laaɓa iwoɓe yoga e nokkuji satti no feewi ha tente lamorgo leydi Sénégal beele jaaha e nokku ene satti no feewi so wona moto wona saret ko koyngal piyata walla neɗɗo joguiɗo auto mum yurmoma nawma ko heddi ko kala a yahat ñalawma hanki onon hewɓe jahani golle mumen gam teskede autoji ne ngakki wonande ɓen syndicat ji hanki Mansour Faye jagorɗo oɗon fannu yiiɗino jodotade mabɓe toon to jamñaje kono ala ko gasi caggal nde huccodiri e jaydiyankoɓe ɓen kolliti cohlani haaldude makko cohli ko jagorɗe jeegoma taw ko hufɓe oɗon fannu caggal hande koɓe nattuɓe hoolade won e gueɗe kewɗe aɓe jogui toɓɓe sappo e goho ɗeɓe jiiɗi yoɗen kala cellu soɗen cellani noon hofgo mabɓe gasata koko jokkata e nder qimaji balɗe ɗiɗi ɗeɓe natani hofgo juuɗe laamu ngo wasi koppareji jonɗe no fewi ponnoɗe nadde e boñ muɗuma woni tan ɗin werlaji yoɓannoɓe ko fate banggue impôt kala o sa ala ko gasi toon to Diourbel ɓen dognoɓe autoji hewɓe hen jippinoma e booli gam wadde seppoji men ha dañi helde toon woni e bisuji ko wayno Demdik kam e goɗɗi kala kene wona sappo chauffeur dognowo wiyama teb oɗo sahani tawe e juuɗe dadiɓe tinama jamma beddoɗo hen no jaltugol aduna biteɗo Lamine Diaka mo ganduɗa keptinaɗo to banggue futkoyguel e to banggue wonande athlétisme taw ganduɗa ko ɓen yuɓɓinoɓe kawguel dogdu e diwe e kala goɗɗuma kam wonno gardiɗo kam wonno gardiɗo AAF taw kadi ganduɗa koto windere jaranoɗo e duuɓi capanɗe jeetati e jeetati taw kadi ganduɗa ko daññoɗo caɗele ko fate banggue mbuñaari toon to leydi France ha waɗa e résidence surveillance taw ko privé hitande ujunaji ɗe sappo e joyyi ñaawa duuɓi nayyi e kaso caggal mum accita arte gendi mum 14 heures hande o wira toon to Guénale Yoff horejo leydi Sénégal Macky Sall neldimo duwaw arti e golle makko payidinɗe o darano windere ha tenti leydi Sénégal jayinde weltare ɓiɓɓe fulɓe kami hettiyankoɓe weltare TV kala nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata jurumum e makko garten ko fate banggue covid-19 woni jagorɗo cellal ɓalino woyi wadde kala subaka o holliti temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi woni ƴewdaɓe tawani joguioɗo hen mboros ko sappo e goho teskede ñawo yehino ha usti no fewi kono kadi limore nde hande ummitima no fewi sappo e goho tawani jogui en jeenayyi ko raɓaɓe anda ko raɓɓi ɗumen neɗɗo goto noon ne andi dabde ɗum yimɓe tato keeɓi celal men yimɓe ɗiɗon tampi koma ballite e fofande nogas e nayyi neɗɗo ene goni hôpitaux ji gam hebde safara mumen fondation humanitaire taw ko haɓade kala kene wiye ñaw kame ñonkoto kala nden fedde noon tafa ko taw nden fedde tafi ɗum ko jolofnaɓe taweteɓe toon to New York woni États-Unis de Amérique ɓe tafi nden fedde ko nde jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e gardugol Mor Diaw ɓe kolliti Mor Diaw ɓe kolliti maɓe jaltin kene wona million ngaji jonɗi no fewi nder ɗeɗo hen balɗe gam wallidde cuuɗi safara taweteɗi to Daara Jolof kam yoga e duuɗe jangguirɗe ɓe jaltinino kene wona nogas e jeenayyi million koppareje franc CFA gam wallidde ɗon ɗo wuuro Daara gam soddeɓe ɗon ambulance ngarɗuɗo jaaduɗo e jamanu hofgo wongo ko les syndicats autonomes des enseignants taw ganduɗa ko moyen secondaire ɓenne kadi kañumen ne kolliti ma nattan hofgo juuɗe gam wullitade doléance uji mumen ñande jeetati ha jeenayyi nduɗo hen lewru so ala ko gasi koɓe jokkoɓe hofgo mabɓe juuɗe suka gorko kam tawa ene maayi e woyndu sapeur pompier yaltinimo kono andaka ɗum waɗi ko toon to Touba Dorenga ko toon ɗum waɗi kanko noon wayarano koye duuɓi sappo e jeetati koreji makko hewɓe noon jaltini konngol men ganda ko kanko weddi toon hoore makko andaka ko beddaɗo toon o saa noon loskoji ene jokki hen Ousmane Sonko hanki yaltini konngol mum ɗon ɗo ɓe yeewi askan wi waɗanno point de presse mum gam artude ko fate banggue RTS ko jayde nde ganduɗa rendi ɗum ko ɓiɓɓe leydi Sénégal kala hittande sardiyankoɓe ene gota ɗum budget public mo ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi kala ndendi ɗum kono ɓe teskima lundi ɓe so tawi ne mbaɗa kawritti mumen e moɓodiri mumen RTS yaltinta ɗum noon ɓe gullitima wonande catala
ke tungale oɗon fannu bitengala senrande wawata yurintat en gueɗe kona ɗum ko Ousmane Sonko hanki holliti cata yeewi askan wi may porte plainte wonande mawɗo leydi Sénégal caggal nana tan rewi e keceje mabɓe e kala saaha ene mbuña woni hen haalisaji ha mbawa yaltude e landaji mabɓe tawtoya landa muɗuma joni toon to Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to jeeɗen toon to Madina Gounass goomu tambiɓe ko fate banggue jangde Madina Gounass nana jokki golle payidinde ko fate banggue duuɗe taweteɗe e nder wuuro Madina Gounass ma en ketto hen musidɗo men Amadou Sambalo to Madina Gounass. Omo jangde mo Madina Gounass ene jokki wadde golle mum payidinde e nder wuuro ngo ko ɗum saabi gurusraji ɗi mbatti weeɗanade duuɗe pular ɗe nde jettoto guure mumen ɗe ko ɗum saabi wuuro men Saatu hedde kiloji 45 hakkude mum e Madina Gounass kamɓene kadi dilal udditama toon ñande alarba goo bowte hittande ujunaji ɗe nogas goo e gartugol Amadou Tidiani Kassé. Amadou Hampate Ba ko goto e jaale Afrique mawɗe hiranɓe ɗemgal pular mo ganduɗa ko tubakoɓe jaggui ɗum porsi ɗum jangguinoy ɗum français soɓe ganduno ɓe mbatta ɗum saabu nde ɓe jangguinoyimo nde ko ha o wona alɓuuro kono nde o ari nde o wonti jaalal o darani fulɓe o darani Afrique e mbadi kuptuɗin nde o felliti noon darnade pular nde eno taariki wiiri ceerno Ahmadou Baro ko ceerno makko tigui rigui mo soccodiri o felliti arde to mum o sakkitino o ñaago duwa wonde mo yiɗi darnade nde ɗo hunde nde o ari nde noon o jangti lawol ceerno Ahmadou Baro radiyallahu taala anhu to Mbour wimo ɗum ɗo mbiɗa jogui balloma e majji har ya Madina Gounass kalna ceerno Alhaji Mahamadou Ibnou Saydou welede Allah woni ma on balloma e majji no taariki wiiri o ari ɗo woni ɗo fodde balɗe nde o jangti nde ko less caali ɗo noɓe mbiri en tawaka ken sukaɓe tokosɓe nde o haali ha o gayni ceerno adi namdade mo foof ko hocci ko kuɗol ƴetti kuɗol ngol tappi e piliyani kuɗol ngol waɗi dillere ceerno ɗum sono windo e pular o windi kayiɗo no hito ngo nanirani no kuɗol ngol dillirni ceerno daari bindi ɗi ko juuti sowi kayiɗo waɗe poos ceerno yo bisimilla ma e wuuro he yamiri yo rokke jippude woni toon balɗe noon ceerno artane makko ha jooli e ɓerde makko he eno wirani ya taw ceerno yiyani toon wonde ɗemgal ngal wawa janggede walla wawa wonde o jogui kulol ha o fiiɓi wonde so weeti omo wayinto omo hoosa ceerno nelanimo o ari ceerno wi mi nani ko kalɗa ko kono hunde yontani toon no taariki wiiri ha woni caggal 60 caggal de Sénégal en Guinée en Côte d'Ivoire en woni leyɗele keeɓi indépendant caggal 60 ceerno tawimo Côte d'Ivoire kanko ko malinajo kono sakkiri joɗade ko e nder leydi Côte d'Ivoire e tonggol tan ko toon ceerno sakkiti yamiri ene jeeya ko ceerno wima konngu ɗiɗi tesko nden ceerno wimo mi sakkiti mi yamiri saabu yonti mboɗo jogui janggoɓe mbiɗa jogui ko jangguen janggen e cukagu men beele poften e manggu men ko musidɗo mon Amadou Sambalo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diinema. Amadou Sambalo Madina Gounass ko capital bindol pular nde tawno hande o jangde pular ɓuuri ƴellitade koye wuro men Madina Gounass jangoɓe pular wuro Madina Gounass kala ko jiiɗi dañi e pular ala ko parnori pasnori so wona bindol pular ɗum noon kala ɓiɗɗo pullo ɗo wawi wonde yo wattu haqqille mum e wuro Madina Gounass kam woni hande capital bindol pular nde tawno kala ko miijiɗa hande ene jangge ɗon e pular sen giwi ɗon ɗo leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie woni Wuld Zahafa holliti kikiɗe hanki o walla kikiɗe hanki o wo holliti oɗo saaha Mauritanie ne jogui médicament ji mum ha timmi kala sifa a lekkiki ene safra ñabboji taw ganduɗa ko ñabboji ɗin cornique taweteɗe ɓalli yimɓe ene tawe hande e nder comek ende tawi nder comek mo ganduɗa ene mofta moftol tingol no fewi kene fotta yonde ɓiɓɓe leydi ndi kala gam hulede oɗo henna ñaw keeso peejo so tawi ƴellitima ene gasa ma tardin walla ma ngakkin ya ngara gam addoyde leɗɗe ɗum jeeyi sababu noon ɓe mahi bâtiment mo ganduɗa ko baɗɗo fayida kene fotta wonde 1.8 métre taw ko étage uji ɗiɗi ko hen leɗɗe ɗe kala mofta taw ene wawa hutorede e nder leydi ndi kala o holliti kadi oɗo saaha ɓe dokkiri oxygéne uji jonɗi no fewi ko fate banggue paali fofando e hôpital uji kiifa ha fayma toon to nema kam e nokkuji goɗɗi kala oɗo saaha ɓe ƴetti peeje mawɗe no fewi gam habtade yoga e ñabboji kono ɓe teskaki noon tinede wonande oɗo henna ñaw peejo joni toon to Afrique du Sud teskede e nder leydi ndi kono noon variaji tati goɗɗi ha nayyi ene peeñi e nder leydi ndi tawɗino koye nder leyɗele goɗɗe maɓe jokku peeje e peccorɗe kala mbawa haɓade kala ñaw mo ene nata yimɓe tampin ɗumen haaɓe mbaɗa ɓiɓɓe leydi ndi kala e ndenka e kisala wo arti kikiɗe hanki o noon ko fate oɗo henna mboros mo coronavirus 1950 woni ƴewdaɓe 9 e jeenayo
tawa ne jogiyoɗo hen mborosa capanɗe jeeɗiɗo e tato keeɓi cellal mumena kene wona temedde jeetato e capanɗe nayo e jeetato ɗo saaha ene puɗɗi feeñje e mumen hayso feeñani ha wuuro no teste mabɓe kolliri 16 ne tampi ko ma ballite fofando yimɓe jeenayo ne camti seeɗa milliarduji 3 koppareji uguye woni ko laamu ngu yaltini e wiide jagorɗo ñeeñal kame pinal Mohtara Wuld Dahi wo holliti wonande wuuro wiitengo o waɗana ko gon tigui jogori hesɗitinede ko fate banggue mahtade yoga e booli wadde hen diƴƴe ko nonne kadi wadde hen ko fate banggue réseau communication ha ɓuura moƴƴude e fawde toon hayre ko fate banggue wadde toon barrage ƴeŋñinde ndiyam ndema ko fate banggue palma ko nonne kadi lorde leɗɗe mum e feccude toon kene wona 100 hectares beele ƴellidde kala kene wiye ndema taw ko Madina Al Tourata baɗo festival muɗum ñande 10 ha 14 nduɗo hen lewru ɗum jeeyi sababu ƴellidde goɗon wuuro nayewo siftinɗon Mauritanie miiji hesɗitinde guure nayeje taweteɗe nder leydi Mauritanie ha tentiɗen guure ɓe wangiyankoɓe ɓurata wawde wangade taggal kadi ɓoyata wonande ma laaɗi diwoji guddidde hakkude Europe ha fayenma toon to ɗen guure nayeje ɗe tubakoɓe walla ɓen wangiyankoɓe ɓuuri wawde wangade sarɗi yanke mo sehili babi jeyaɗo e landata wassul woni Mohammed El Amina El Agdafa yaltini konnguli mum wo holliti catal tambingala nguura nden kay kisal wallidde caggal nde yaltina ken wona 50 tonnes maaro kene wondi e nebama kame biskit kala maaro sukara javɗon maaro e sukara e biskit kala ɗum noon ko hitande ujunaji ɗiɗi e 19 taw faano ko toon to sehili babi wallidde ɓen yoloraɓe e toɓoli garnoɗi toon kan nguura kala koko dumbano hay goto hewɓe keɓano ɗum caggal noon nde ha happumum gasi e nokku biyeteɗo albawadi yeeya wonande ɓen yeeyoɓe taweteɓe toon e wiide kanko on a sarɗi yanke ñalawma hanki o balɗe tati lolde toon to guiɗimaka nokku biyeteɗo sehil babi taw ko conseil régional e tawtorede jagorɗo taaridi kam ene wondi e finoɓe toon kame waali nokku o kala ɓe mani yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi oɗo saha peeje mabɓe ko yaltinde ngaluji cuuɗiɗi e nder leydi tawitendi toon to guiɗimaka guila e ceene ha e kaaƴe ha e ngaluji mum kala e ndema mum e ngarɗinde nokku o ha sukaɓeɓe mbawa dañde hen golle mbawa wurde nokkuji mumen taw wona ene ɗanno gam teskede nokku guiɗimaka ko nokku ɓurɗo wawde ɗannade to banggue Europe kame fiyade e maaje e nokkuji goɗɗi kala ha tente Afrique ɗum noon haɓade ɗanleɗe ndewani lawol kala ko yaltinde ngaluji gubbiɗi e nder leyɗele ha yimɓeɓe mbawa gollade hen nden jonde noon ko jonde balɗe tati ko hanki nden jonde gasi. Le commandant armée nationale lieutenant général Mohamed Wuld Makta on woni mo horejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani neli to leydi Sénégal ñalawma hanki o ngam tawtorede udditgol école hare école guerre mo mawɗo leydi Sénégal uddir toon on noon jeeyi sababu yaade ɗum toon hande o ko ɓeydude wonande gonangal hakkude leyɗele ɗiɗe hono no hoorejo leydi Mauritanie wino ñalawma moɓe gudditta toon to Rosso ñalawma powata hayre maɓe adin to Rosso ñalawma o holliti wonande ko fate banggue maayo ngoɗo hen ko fulɓe mbiyata maayo yonani keerol konngol tigo wi ngoɗo hen maayo meeɗa wonde keerol hakkude leydi Mauritanie kam e Sénégal firti ko Sénégal e Mauritanie ko leydi gotiri to Mauritanie keddoɗen ha joni to Mauritanie keddoɗen ha joni gartaten koye to Mauritanie jafdan to Mauritanie keddoɗen ha joni worɓe Mauritanie naɓe finoɓe toon to leydi France ñande nogas e jeetati nduɗo lewru ma nduɗo hen ndu nde Mauritanie mawninta manditare mum hewɓe mabɓe jippima e booli gam hollirde mette mumen taw kadi ganduɗa koye mette baɗanoje e nogas e jeetato koñinke ɓalejo nogas e jeetati novembre hitande 1990 ñalawma ñirɓiniɗo kulɓiniɗo kamniɗo on ñalawma noon ɓe ceppi ɗum e booli Paris tawne wondi e nden kay kisal laamu leydi France konngudi mabɓe noon ko baɗɗo ngal baɗalo ene wuurima yani yo ñawore rewni e dow mum ƴiƴam ɓen wareɓe yo yofte ha laaɓa on baɗɗo ngal baɗal eɓen waɗɓe ɗum kala nde dewnete lawol ɗum woni konngudi mabɓe catala gongal biyogal woto mem gendam woni mouvement tous pas ma nationalité ɓenne kadi kolliti ma jilloye toon to wuuro babaɓe yuɓɓinnoɓe toon seppoji yo jillo noon ko ñalawma janggo gam joɗodade e ɓen wonande lebtaɓe no fewi ñande ɓe ceppunode ɓen gañaɓe
ngam yewtidde e mumen hirjinde ɗumen nde portata plainte wonande ɓen waɗɓe ɗeɗon gueɗe kantoriɗe e sahara ko jaydi wi tan ɓe kolti cukko hoorejo disodirteɗe to galle lamorgo mo leydi Libi waɗi jillu mum jillu hanki jillu ngu noon ko jillu jokkere ndam kame golle kanko on bita Abdoullahi El Husseinu wa dañi joɗorade e nando makko woni Ismaila woni oɗo hen biyeteɗo Ismaila wuldi Cheikh Ahmed ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi kono kadi wari habrude laamu leydi Mauritanie wonande leydi makko ne yuɓɓina sumgoji taw ko sumgoji woteji laamuyankori ñande nogas e nayya nduɗo hen lewru toon to leydi Libi sengi wi toon to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali nden kay kisal jonde mum waɗi hakkunde Niger kame Mali ɗum noon ko finoɓe to Tilaberi kame Gao nden jonde no waɗi koto Gao taw yuɓɓini nden jonde ko l'organisation internationale findinde hirjinde yimɓe ɗannotoɓe hakkunde Gao kame Tilaberi ngam rentindeɓe janguji limtinɗi tawaɗi ɗon e wakkilde wonande koninkoɓe leydi Mali kame koninkoɓe leydi Niger nde ɓeydata nden ka e kisal kerol men ha kisol ha nden ka kisal kerol men ha ɓen ɗannotoɓe e nder ɗiɗon diwnuji mbawa jogade nden ka e kisal mumen colonel Assimi Goïta hanki toɗɗima colonel Assimi Goïta toɗɗima hanki colonel Abdoullahi Mayiga jagorɗo administration territorial ko on woni mo toɗɗi hanki porte parole gouvernement makko crise humanitaire musɗo no fewi toon to Farabougou on crise noon ko crise mo ganduɗa guila Farabougou yani e juuɗe ɓen worɓe joguitiɓe waɗino caɗele mawɗe no fewi ha laamu ngu hutori toon force mawɗo no fewi ha haut conseil islamique du Mali dogi hen koyɗe jaam woni guure kama goni koye jimadi FDS woni laamu leydi ndi woni hen guure kadi goni koye jimadi ɓen worɓe joguitiɓe armeji holliti ɗum gorko goto e jayde Mali acti yimɓe jeeɗiɗo puɗɗima wasi toon pittali men taw jeeyi sababu ko heege yimɓe hewɓe dafama toon caggal teskede ndema ala nguura ala haydara ala hay ɗaɓɓoyde ala ko caɗele mawɗe ɓe nguuri toon haɓade kalifandi ko fate banggue esclavage woni maccugago e nder leydi Mali. Amnesty International e rima tribunal darnetegal ko fate haɓade ɗeɗon lebte batteɗe e ɓen yimɓe nangguiraɓe ko maccuɓe jagorɗo mo leydi Mali ko fate banggue ñawoje holliti kala nangguiraɗo ndiɗon mbaadi ko cattuɗe koko pawete e dow muɗum to leydi Mali. keddoɗen Soumaïla Boubey Mayiga kam wonno hoorejo jagorɗe laamu Ibrahim Boubacara Keita ñande 25 lewru novembre wa darima e yeeso chambre d'accusation ngam huccodirde e oɗon ñawowo e wiide jayne nde ko ɓoyata mo wat balɗe temedere e nder kaso mo Bamako. ɗum noon ko tumedemo ko fati banggue ndiwowa ka Ibrahim Boubacara Keita yinno sodde won e gueɗe kala kono kadi yurnitade ko yujjiyankome ko mbiyata mbete omo jogui cellal makko ha timmi walla ala. keddi ko goɗɗo biyeteɗo Kalilu Dumbiya gonnoɗo kolaɗo kuuɓala Kalilu Dumbiya gonnoɗo kolaɗo kuuɓala toon to galle lamorgo to biftanoɗo ñande 26 septembre taw kadi ko laamu leydi Mali nangunoma ne wonde colonel majeur Kassim Goïta kam wonno chef de service de renseignement taw ko toon to galle lamorgo to kañumne biftano ko ñande 4 octobre ne tawi e juuɗe dadiɓe e nayo woɗɓe kala hojjiyankoɓe mabɓe biyeteɗo Mamadou Goïta kame kilifa Habibou Kone ɓe kolliti ɓe noon gila nanga nana lepte muste no fewi e nder kaso ɗo ɓe dumbaɗo hewɓe mabɓe mbawnama yo ciññina walla nde kañumen jinno wadde kuddata ñande julde taske toon to juma mawɗo mo Bamako ɗon ɗo Assimi Goïta yano juuloyde ha gorko goto hocci laaɓi yiɗi yande e makko on noon wasino fittande mum kono ha hande ɓen ne jokki leptede e nder ɗiɗon kassoji. sengi wi to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie kodde nene Abouba. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe Weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men e ñalawma hande o mbiyen tan luumo jarribo ɗo e nder leydi meɗen te Gambie gasi e kikiɗe hanki o
ene wayno caggal jonte tati tan ɓe ganduɗa mo kala ene yillotono e nder leydi ndi hoorejo leydi ndi noon président Adama Barrow gayniri e tan mitin mum ko ɗo henne wuuro lamorgo ngo to wiyete Banjul e ujunnaji yimɓe holliri weltare mum noon no feewi e yakar kadi e mo ɗama muye kadi mo ganduɗa ɓesgu leydi Gambie ene jogui ɗum e makko o holliri tan de ene wayno wiwde sa nani ɗum e ñalawma asede o ko kanko tigui mo landama ko NPP ene wayno kanko président Adama Barrow holliri weltare mo ko hanki jamma de weltare mawde no feewi caggal tan nde campagne o gasi e dow jaam ene wayno landaji goɗɗi cerdiɗi ko wayno landa mawɗo biteɗo UDP mo United Democratic Party mo Ousainou Darboe kanum ne waɗi pototiral muɗum e wattan mitin muɗum tan ko ɗo to wiyete Bakote e nder sere wuuro Sere Kundango kanko ne Mama Kandé mo GDC ko ɗo o waɗi ɗum to wiyete Boufa zone taw koye nder hakkude Sere Kunda e landaji goɗɗi ɗi kadi kanum nentete koye diwan mo Sere Kunda tigui rigui mbaɗi ɗum no hannirta ni enete kono mbiyen tan ardiɓe sumgoji ɗi Aliou Momar Ndiaye woni AIC yajiɓe mum kulleri sumgoji ɗi kadi mbaɗi ndew lawol no hannirta ni enete ene wayno kadi kala tan ko potal wonata hen e gonga ray gonga tigui rigui oɗo wattu noon ko wiyete Union Européenne Union Africaine yimɓe muɗumenen kala jettima ɗo e nder leydi meɗen ete Gambie e jandiyankoɓe windere gam tan wawde ƴewde ɗiɗo sumgoji holno ɗiɗi jarata no hannirta ni enete ene wayno tan kala ko wawi yaltude en e ñalawma janggo ase ɗo ma jokkodir e jayne men weltare TV mbawen tigui rigui andindeɓe sumgoji ɗi holno ɗi goni yarude ɗo hennete e nder leydi meɗen ete Gambie ɗum ko ñalawma janggo e ñalawma dimanche o so hawre welede gueno koddenen Abouba gam weltare TV ɗo e Sere Kunda. koddanene Abouba hettiyankoɓe weltare TV ɗo gondon kala actualité ji leydi Gambie ñalawma janggo aseɗa ha ɓawo janggo kala humpata on so jomiraɗo hodiri sen gewi toon to leydi Gambie koto Guinée Conakry gila wo nawa toon to Disini Cité Landry kanko Alpha Condé sara joom suudu makko ɓen noon jeeyaɓe landa makko jiiɗino yindirde e makko kono noon o jaɓani haɗo ɗo gonden kono ɓen hanki mbaɗi erago mumen woni landa RPG Arc-en-Ciel ɓe mbawata wiide wonande ɓen tambiɓe laamu ngu CNRD nde mbawata acciddemo ha laaɓa ha wiye ceera kanko Alpha Condé Sello Dalen Diallo kañumne suuti konnguli mum holliti Alpha Condé hay so tawi nawama to galle joom suudu mum wawata accitede foti wonde koye jimandi ɓiɓɓe leydi ndi saabu wonko waɗi ha heewi ɗen gueɗe ɗe o waɗɗe o wawata ɗaccitede Gawla noon ke Ousmane Gawla Diallo kañumne arti wiide Alpha Condé gila folla le follamu meeɗa dumbede woni koye nder galle e nden ka e kisal cellal mum kala ene reena ha joni toon to Guinée keddotoɗen ko fate bangue cetal CNRD ɓe erima kees bawɗo jogade nden ka e kisala kame ngaalu wonande artirgol oɗo hen biyeteɗo Moussa Dadis Camara cuuɗo yiiɗo toon to leydi Burkina Faso ene wonde Cheikhou Ba Konaté taweteɗo to leydi France nde ɓen mbawata artude leyɗele men taw kadi ene jogana nden ka e kisal timmugala to Côte d'Ivoire hakkude mum e Afrique du Sud cifande jeenayi sifama hanki ɗum noon ko caggal nde lamɗo leydi Afrique du Sud waɗi jillu mum toon to Abidjan hakkudema koye nanɗo makko Alhassane Dramani Ouattara toɓɓe jeenayi ɗe ko fate banggue jokkodiral armeji leyɗele ɗiɗɗe nde mbawatta waddude kaldigal ngal hinde communication ko fate banggue ndema jokkodiral hakkunde leyɗele ɗiɗɗe saabu eɗen gandi leydi Afrique du Sud ƴelli ɗum ko ndema ko fana ɗum ko fate banggue nebam taw yaltata koye nuwade kadio watte kame kakkawo taw ko nebam mbawɗam ñamede mbawɗam yaltude yoga e nokkuji ko fate banggue ndelam ko ɓamɗam hinde pétrole jokkodiral hakkunde leyɗele ɗiɗɗe haɓade taaridi eɗen gandi mbusuji ne bonna ɗum wahlidde gueɗe kewɗe watta ɗum carton ngaji kame koppuji carton ngaji taw kadi ganduɗa carton ngaji kala ko coɗɗa ko hen wattete ɗum kala oɗo saaha ɓe cifodiri ɗen cifande jonɗe no fewi ko fate banggue transport aérien ko hakkunde laaɗe mabɓe diwoje on transport taw kadi foof sifa men ha yettoyi cifande jeenayi hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe to Niger armée leydi France yeddi ha memi leydi ngam wiyede felli e keewal yimɓe ɗum noon ko caggal nde hewɓe mbarno bolol wonande convoi militaire armée français ɓe yinnoɓe yaade toon to gawo to nokku biyeteɗo terra ɗon ɓe mbarno ɗiɗon booli
armée leydi ndi ɗon yeddi armée leydi France yeddi ha min leydi caggal nde yimɓe ɗiɗo mbasen pittali men tataɓo wasi fitta ɗum toon to cuuɗi safara tawite toon to ñame 17 neɗɗo gañi hen gañande musde no fewi to bene toonne kadi ko attaque waɗi toon ñande jamma goo ndu lewru ɗiɗi ene jofi ɗum waɗi noon ko nokku biyeteɗo ɗum waɗi koye wuro ɗum waɗi ko toon to Kerola hakkunde leydi Benin kame Burkina Faso taw waɗi koye wuro wiyetengo Proga taw waɗani poste police ko ɗon janngo ngo waɗi koninkoɓe ɗiɗo mbasen pittali mumen joguitiɓe armée ji goto hen wasi fitta ɗum oɗo sa nden ka e kisala ɓeydama e ngol ɗon Kerol to Burkina Faso nayo jambour en kañumen mbasi pittali mumen ɗum noon koye pittol artisanal taw ko beddolngol e ɓundu ɗo asete kanŋe ɗum waɗi ko nokku biyeteɗo Bulgoro nokku biyeteɗo Bulgoro taw waɗɗani poste police mo Gassana toon ɗum waɗi yimɓe nayo mbasen pittali men taw ko jambour en koninke goto noon wasani hen fittande muɗum to Algérie gonnoɗo hoorejo jagoɗe leydi ndi woni Abdelmaliki Salala hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ha ferma hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi guila noon wa nanga ko sappo e tati juin hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi guey hanki ñalawma heccanke o noon o dañi ñawede duuɓi capanɗe tati e jeenayyi omo leelo kaso gam tumedemo omo borjini jawdi leydi ndi kono ne kadi omo dirtini koppere joni en fewi ko fate banggue mbuñaari togo passeport vaccinal kala mo ala carnet vaccination juuloyta juma juuloyta cuuɗi isa iyankoɓe ɗum woni ko lawɗina ñalawma hande o walla jogoɗa testé PCR mo balɗe tati sa ala ɗum e hata wi jagorɗo administrateur territorial leydi ndi kono hewɓe hen koliti hen metti mumen to RD Congo yiyama autoji blende kewɗi taw ko autoji guerre militaire Ougande en oɗo sa weɗodirɓe juuɗe hakkude men e koninkoɓe ɓe RD Congo gam haɓade rebelle mo ADF tampinde no fewi oɗo diwan kala ñalawma ko wargoji to Gabo Libreville Ali Bongo on dimba yowi walla men Ali Ben Bongo on dimba yowi kala ken wiye ɗanle mum ɗanle caggal leydi mum gam teskede surade oɗo hen ñaw hande peejo yoga e nokkuji ko wona ɗum ko Guinée équatoriale ma yow kala laaɗi diwoje garoje e bowal laaɗi diwoji ma uddu kerol mum ha laaɓa ñande jeegom nduɗo hen lewru woni tan ñande jeegom ndu lewru woni altina paaɗo ha fenma ɗiɗi lewru janvier hay goto hay laana goto jippotako e bowal laaɗe diwoje mabɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ketki malaki jam yo jamalla hiranen ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ko musidɗo men Ali Abouba